ngacca ha njula tusbaro ha ngayna ɓe joyɗa ɗo kadi ummoɗa manam njula darɗe nayi goɗɗe a faami de ɗum woni ko yuma ko mbaɗa parɗi ɗiɗi calmina a dañi darɗe jeetati naafilaɗe yaha ha takkusan heddo seeɗa yono so tawi ko 5 heures 0 minutes juulate ha hedde moy 5 njuula kadi darɗe nayi goɗɗe parɗi ɗiɗi mbatta de yantay darɗe ma jeetati nanɗe a dañi manam 12 raka darɗe 12 naafilaɗe sa juuli takkusan e laawol imami Malik jaɓani naafila ɗon oy ko ɗon ke waktuji kaɗaɗi naafilede jeeya o haali haɗi goni 4 walla 5 ɗon kam ne jeeya hen woto naafil sa juuli takkusan o wi accu ha juula futuro ha gayna a ardini kam darɗe 12 naafila sa juuli futuro ha gayni pawa hen darɗe 6 naafila parɗi ɗiɗi mbatta yantay 12 ma nane wona darɗe 18 a faami ɗo yaha ha ɓooya juula futuro manam yaha ha ɓooya gueeƴe yono hade ma julde gueeƴe njuula darɗe kadi 4 parɗi ɗiɗi mbatta yanta e darɗe ma 18 nane ɗe a dañi nawgas e ɗiɗi darde naafilande sa juuli gueeƴe darɗe 4 farilɗe ha gayni ummoɗa kadi naafila darɗe 4 goɗɗe yanta e nawgas e ɗiɗi ma nane o naafila wona nawgas e 6 darde naafila pawa hen safa e witiri safa ko darɗe ɗiɗi witiri ko darde wotere nawgas e 6 wonno nawgas e 7 a dañi nawgas e 9 darde safa e witiri kadi ko naafila yantede e gas yante nawgas e 6 mo woni nawgas e 9 ya ha ɓooya nana fajiri noddine wiye assalatu hayrun minan nawm hade ma julde darɗe ɗiɗi farilla darɗe ɗiɗi goɗɗe ne poti ɗon juulede mbiyete ko rakatal fajiri ɗen nelaɗo wino kanje rakatal fajiri hayrun min ad-dunya wa ma fiha ɗe darɗe ɗiɗi kala ko won dendangal aduna e kala ko wone mum ko ɗeɗo darɗe ɗiɗi ɓuri jogade daraja njuula ɗeɗo darɗe ɗiɗi rakatal fajiri jentina ɗum e darɗe ma naafila nawgas e 9 nane ɗe wona a heeɓi 31 darde naafila ardinande njuula subaka gayna jaha ha ɓooya hedde 9 heures 10 heures wone yimɓe ma ɗe mbima feññangue wonen ne mbima wolluha calligaɗa njuula darɗe ɗiɗi jentina ɗum e darɗe ma nane 31 ɗe wona a dañi 33 darde 33 ɗeɗon ɓeydaɗe e darɗe ma 17 farilla ɗe wona darɗe 50 ayinma e hawnade wona joni ko nelaɗo yamirno ko fof a waɗi e nder ñalawma goto te tampere ala ndeke noon kala ko mbaɗɗa e aduna ko julde nde ardi no winama nane gollal fof ngal Allah fawma makka sa ala moyen a jooɗoto korka sa wawa a horta ñamalɗa heyi ha lewru maayi joɓa tawi ka nayeje ha anda hankadi a wawa horde tigui rigui wawata wonde a ɓetat ñalawma fof ɓeta kiloji 2 e gennawal libar pawa hen sa waddi hen goɗɗum no moƴƴi sa waddani hen kaɗa ɗon ha lewru ndu maaya woni a lomtini ko on tan rokka ɗum walla tawi ko debbo muyninowo huuli so muynini ɓinguel ngel ne wawi tampude ha waɗane noon walla ko debbo deɓreɗo omo huuli so hoori wawi wadde addande debbo gueɗe goɗɗe wayno avortement gueɗe mbaɗe noon Allah yiiɗa e diina ka ko satti diine o ko newede woni hen yassiru wala to assiru o newnane gueɗe mbaɗe noon walla kam so ñamli ndeke noon diine wi kala ko mbawɗa waɗ sa wawaɗa newnana wona force mbaɗira seeɗa mbaɗa no mbawirɗa ni ma jaala aleykum fi diini min harajin Allah waɗani mon diina ka ɓittede Allah sattinani no Allah yiiɗa ko satti naafilaji ne mbaɗe e korko yimɓe ɓe naafila e jumaji walla goto fof naafila suudum kala ka mbawɗa waɗa kono ko ɓuuri famɗude ko hayso tan ko darɗe ma ɗiɗi dong mbawɗa sa juuli kay ha gayni pawa hen darɗe ma ɗiɗi sa welama poftoɗa a gayni nelaɗo sallallahu alaihi wonde darade jamma juula darɗe 100 te ombo andi sa wiiɗa waɗa ɗum ñande fof wawa wonde sa waɗi yontere ka goppowo o tinnoɗa tan bannama darɗe ɗiɗi jamma fof no ɓurnimo ɗum laabi 100 hayrul amali o ɓuri moƴƴude gollal fof ko ma dama wa in qalla kala ko duumi hayso famɗi darɗe ma ɗiɗi sot jamma fof naafila ɗum lelaɗa no ɓuri daraɗa darɗe 100 darɗe naafilta wawa wonde wattan ko yahata ko aysa manam salade ko wawa no ɓuri jabde ko wattinta noon wadde ɓaw ko ni naafila o no moƴƴi kono kadi andu hay sa naafilani hatta kadi korko ma selli
sa wiyama tan juula geeƴe ma lelɗa eyyi haysa nafi tan jiidani korko haydara ko ha ɓeyda baraji korko harka haaju mum naafilaaki ɗi ko haaju mum yahata ko ha ɓeyda baraji waɗi ɗum ko nelaɗo wiino jangga yawmal qiyamati awwalu ma yuhasabu bihi l insanu ko neɗɗo adato hasbarede jangga hasbede woni ñaawede comme ne examen waɗe ni waɗe correction ni ndaare beele a gañi walla a gañaki o holɗum o wima ko julde nde golle ma fo ɗe bannaɗa ko julde nde tawa atto addede hasbe tongue ndaare tawi point ŋeji cohlaɗe a dañi ɗum a heeɓi sens sa dañani a mankirama probléme fuɗɗima wadde de holno mbatten joni ha ɗiɗo point ŋeji mankuɗi timmitine hankadi joni malaikaji ɗi gandi hen mbi Allah kanko de golle makko ɗe moƴƴe e bonɗe peesama kono ko fonno ko hebde tawi ko 200 o heɓanno mo mankira kam hayso ko 5 point beele joni noon mo yaa oral walla yahata holno mbatten mbo yaade oral kay o joni ko ni mbatten ndaare tawi mbo naafilanno no wondi aduna ta tan mbo waɗanno naafila baraji ɗo dañannoɗi e naafila il faut ndendine mbatte e dow poŋay ɗe yaha ɓurta hankadi wona malama o yeehi oral o gañima gasi defe noon oral ɓooyi defe noon wadde naafila o no moƴƴi ha waykini hakkude sunna e farilla ni nde tawno ko sunna renata farilla kalde manam belsindiɗa sunna sa renaki ma welsinde farilla ko sunna o woni gardi manam gardi e farilla o kañum woni barriére mum kañum woni barage mum ha mbawa toppitade farilla o kono kala mbaɗɗa sunna rek ɓooyi hay farilla ko rewata hen moƴƴa tan wadde tinnoɗen e wadde naafilaji ɗi o wima hay sa naafilani hakkata aɗa jogui korko de haydara bonnantama kono noon naafilde nde ɓuuri o winama hay sike naafila saɗa naafila saɗa juula ɓurani wi ko yaade manam ko yadara wa aqimu salata walla wo qumu lillahi qanitina kala nde juulduɗa jonde teɗa wawno darade hoto tampin hoore ma juulde ma nde e weddade nangue ɗo ene foti haydara nafata ko ya dara juula o wima sa wawa ɓaggaɗa juula sa wawa jooɗoɗa a ɓaggaki sa wawa jooɗoɗa ɓaggaɗa sa wawa leldoɗa banggue ñaama sa wawa banggue nana sa wawa gajjoɗa koyɗe ma kucca funnague gueɗe mbaɗe noon ndeke noon julde farilla sene juule ko yo dare wo qumu lillahi qanitina mbaddo hen kadi kulol Allah o tawi ko naafila noon o naafila ko haydara sa welama hay saɗa selli haydara heɓanima saɗa naafila jooɗoɗa naafila haydara bonnata kono noon kadi wattu hakkille seeɗa o wima kala nde jooɗiɗa naafilɗa so tawi ko baraji sappo ponnoɗa hebde ɗon feccere hakkude keɓata ko joyi keɓata eyyi sababu ko jooɗiɗa ko anna a rewi moyen seeɗa a yiiɗi ko weeɓi no feewi omo tan daroɗa ɓuuri keɓa sappo ɗi ɓuuri jooɗoɗa keɓa joyi ɗi noon wadde naafila ina moƴƴi ha tawede kadi e dente baaɗini ɗe qur'ana janggate walla ɗo waaju waajete kine nafa yimɓeɓe e diina ka nde wonno aduna ngo koko gasi ha laaɓi kala ka dañƴa e aduna ngo koko gasi ha laaɓi ñande fof ñalawma hiirata weeta ñalawma wonta artude Allah tagi hitande nde waɗi ɗum lebbi sappo e ɗiɗi o wi inna iddata shuhuri inda allahi ka isna asara saharan dans une année il y a 12 mois nono wino yawma an khalaqa allahu samawati wal ard ginande Allah tagi nde asmanuji e leyɗele minha arba'atun hurumun o suɓi lebbi nayi o yi kam ne karmi haɓede jihad tati ndewdiri wondu ndu woni banggue woni rajab kono lewru mbiten ndu saftarande e task e haarade eɗen gandi woni saftarande ɗin tati ndewdiri nden karmi haɓede jihad kono ɗum fof kadi e wonde so hefaraɓe ɓe ngari tiiɗi koye habde mon woto mbaɗe croisé ɗe barade kaɓe ɗe e nder lebbi sappo ɗiɗi Allah suɓi lewru woturu wi ko ndu woni lewru mum hay bakkat bonɗo hankadi a wonta windanede kala ko bannaɗa hankadi sa hoori a yaafama damuɗe aljanna ɗe ko jeeɗiɗi gonno ɓeyda gotal woni jeetati nanaɗa wi inna fil jannati babun yuqalu laha rayyan damal ngal ko rayyan wiyete o wi la yadkhuluha illa saimun natta e damal ngal so wona horannoɓe lewru kono kono so wona ɗum ko damuɗi jeeɗiɗi comme ga e jayngol ni no woodi jannatul khuldi no woodi jannatul ma'wa no woodi jannatu adnin no woodi uqbaddari no woodi darussalam no woodi biyeteɗo ɗuuba no woodi darul qarari kono won hen ko inɗe mbaɗa ɗon mbaɗa e jammore jiidani wiyani wino lahum darussalami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun leydi gotiri nane Afrique manam capital wiyete ko darussalam leydi mbiyeten ndi Tanzania adan wiyeteno ko Zanzibar wiyete a famiri ni ndeke noon
ɗum ko wiima ko no wayni hawni seeɗa kala kada waɗa ete wadde ko moƴƴi surtout e julde nde ɓe namni nelaɗo ko holɗum ɓuuri moƴƴude ayyul amali afdalu golle ko holen ko ɓuuri moƴƴude o wi assalatu fi waqtiha julde waktu o ɓuuri moƴƴude o wi kala ko mbaɗɗa ko julde waktu ɓuuri moƴƴude ɓe mbimi kadi summa ayyu holɗum ko rewi hen o wi birrul walidayni ɗoftade mawɓe ma ɗiɗa yumma e bamma ɗum kadi sukaɓe ɗum ko cadeau mum kala mbo Allah walli kam no wurda jinnaɓe mum yo tinna ɗoftoɓe kala ko mbawɗa mbaɗanaɓe ɗum de woni gonga kamɓe goni sababu wodede ma noon nelaɗo wino walaw kana kafirayni hayso ko ɓe heefareɓe kala ko mbawɗa waɗan haysa wawa eta saɗi dañde barke ɗe daña aljanno daña moƴƴere nde ko jinnaɓe ma ɗoftorɗa heddiɓe fof arɓe batte ko caggal ngari sernaɓe bonna man ɗum ko caggal ari faami wadde kalde Allah addi ayaji tati e qur'ana rewni hen tati goɗɗe kaldo yo abudullaha wala tushriku bihi shay'an ndewe Allah woto mbadde e makko sirku wo bil walidayni ihsana mbaɗine jinnaɓe moƴƴere rafital kala ko mbawɗa mbaɗanaɓe rokkuma hen misal Aisha ummul mum wona oyo kay debbo goto Aisha ko ɗi Abubakar Siddiq on kay o winoma Abubakar Siddiq kam tan dañño nadde islam famille makko fof naati kanko tan goto dañi ɗum ko heddi ko fof e sahabaɓe hay goto dañani ɗum heddi ko an tan goto yahata ceekaɗa naata yumma e bamma mawne min fof nan ga on kanko goto yummakko wiyete ko ummul khayri Salma bintu Sakhri bammakko wiyete ko Ousmane ibnu Abdullahi ɓe jammirtamo ko Abdullahi ibnu Abi Quhafata Aboubacry ɗum ɗon wona inde toujours yimɓe ɓe mbiya tan ko Aboubacry noon gandirɗen ɗum kono wiyete kanko ko Ousmane ibnu Amir tan ko Aboubacry wonko addi nelaɗo innirde mo Aboubacry murtoto horaɓe nadde kadi goɗɗum ɗata wadde oto sije seeɗa nelaɗo ɓe namdi ɗum ko ɓuuri moƴƴude e golle o wi khayrul amali ka assalatu fi waqtiha ɓuuri moƴƴude e golle fof ko julde e waktu eɓe mbimo summa ayyu holko rewi hen o wi birrul walidayni toppirɗa mawɓe ma ɓe ɗiɗa waaji goto yummum ummi Makka tawi ɗum Madina taw feri kañum suko debbo ko julɗo yum Makka ari o addumi tan ko jam wayri yidama garmi gabbimami ga kono ɓen ke sirku goni taw ko hefraɓe o wi bisimilla fadami ara o ɓorni paɗe makko o yeehi ga tawi nelaɗo ya Rasulullah nenam de ari en majjani kam kamɓe keɓe ahlu sirki en keɓe yimɓe rewoɓe sanamuji cehaɗi darna joni noon holle mbaɗanmi yomi riwmbo hoto walla holle mbaɗanmi nelaɗo wi wol iyasu billahi yalla dandumin e ɗum o ko nene ma jibinma kanko woni sababu wodedema kala ko mbawɗa hande e teddungal waɗanma hay ka wawa eta hay minon mamel balle hay so cotisation min balluma pour teddinama kanko fof e wonde ko woni ko donc guila neɗɗo wawi teddin jinna ɗum taw wona dewowo Allah wona jokkowo enɗam wona kajjiyowo ittowo askal saka noon nene ma enen kam Allah walli men guila neniraɓe haytane fof tawɗen ɗumen ke diine wadde tinno ɗen teddinal mawɓe men ɓe jinnaɓe ne moƴƴi ha aljannatu tahta aqdamil ummahati o waɗana teddungal manggal kanko mano mimmiraɗo waɗi sababu o hooti Makka wonali lewru o arti o seedi Allah ko Allah nelaka nelaɗo o naati diine ndeke noon so teddinno kadi ɗum fof wawno wasde wonde ndeke noon sifa neɗɗo ko teddungal walla teddine sabu ko Allah e hoore mum adi teddi neɗɗo kañum wi wal qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila ndeke noon ɓaawo bani adama ko Allah teddinma anne aɗa foti teddinde hoore ma tinnoɗa gona julɗo ndewa Allah jokka enɗam kala ɗo enɗam jokkote ngara tawtare ɗa kala ɗo enɗam taƴete kala nde julɗa noon nelaɗo wi ñaaga Allah yo Allah dande e ɗum nde wonno nelaɗo addina sifa mande wani noon e hadis o serta neɗɗo o ne taƴa enɗam hakkude yimɓe nde wonno hayde enɗam cellintede Allah wi ko yo enɗam ɗam jippa enɗam ɗam wi wawata jippade daɗe tati ne wiye jippa wi ala mi dañata jippade Allah wi ko honɗum waɗite konngol Allah yeddetake o wona haydara min mbitemi ko rahimun enɗam wiyete ko rahimu an indema wiyete ko rahimu min ceekɗami ke indema wiyetede rahimi de comme ne mot dérivé ni kala nde jippimi mbeɗen komi taƴeteɗo Allah wi mbimi ko ya jippa wo izzati wa jalali mi wondiri mangu am e teddungal am kala taƴƴoma an enɗam mi accata ɗum mami taƴ balɗe mum hamin nanna ɗum jeygol jahannama kala jokkuɗoma an enɗam mi accata ɗum e jokkere enɗam hamin nanna ɗum aljanna janggo donc wadde nelaɗo wiye hadis neɗɗo seeratani taƴa enɗam
taw mbo heddira e ngurdam makka contrat ko rokkono duuɓi 50 mbo foti ɗum wurde e dow leydi aduna mo yaha mo rewa Allah walla kanko andi wooda ɗo yehi o taƴa enɗam walla wooda ɗo yehi o tawtore enɗam no taƴe kadi omo wawi hen haalde o haalani Allah usta namba duuɓi 50 watta namba balɗe 3 don o heddira uste ha heddo balɗe 3 o maaya o yalta aduna kanko mande o maayi kanko de heccanki min kawriɗa ñande nde mi yimba ga ɗum haydara nafata o maayi gasi o serata neɗɗo ne jokko enɗam taw ne heddirno e ngurdam mum balɗe 3 don o yalta aduna ngo yaha o faye e galle makka laakara gonɗe aduna neɗɗo fof no jogii galle mum laakara gonɗe aduna galle laakara gonɗe aduna ko cehe wonen mbima cehe en walla berɗe en walla soko genale walla soko bamuli walla soko karal kañaba nimɓe mbiyannoni andu tan kam fof ko inde nde ko wotere woni cimetiére neɗɗo fof no jogii toon galle manam laakara gonɗe aduna ko ɗon hankadi neɗɗo eggi galle mum aduna hoɗi kadi e galle mum laakara te galle woni ke aduna cehe hay birti ɗon saga ma hora ndaaro ya ndaaro bañi goɗɗo mbaɗa ni jeeƴeɗa welani hay ndaarde wonno ɗon welani yaade ndeke noon neɗɗo ɓaawo Allah rokkima cellal rokkima terɗe rokkima ko rokkani kala ko tagno tagirma ko ya rew Allah jokka en ɗam tinnoɗa e dewal Allah ko mbawɗa fof mbaɗa fodde ma nelaɗo wi ɓuuri moƴƴude fof ko julde e waktu rewi hen manam ko ɗiggande manam jinnaɓe mum birrul walidayni eɓe mbiya holɗum o refti hen ko aljihadu fi sabilillahi ndeke noon fof ko julde nde ardi wadde kala nde mbawɗen wadde tinneɗen e julde nde mbaɗen hen ko mbawɗen juulen e dental ta batte sonnaɗe onon kam Allah walli rewɓe nde wonno diine maɓɓe sattani kadi yaajani nela sallallahu alaihi wasallam wino debbo aljanna mum no newi o wi wal mar'atu iza sallat khamsaha wa samat shahraha wa ada'at zawjuha wa hafizat farjaha tadkhulu min ayyi babin sha'a min abwabil jannati oy debbo de kañum kam aljanna no weeɗi oy debbo kala nda juuli manam waktuji mum 5 iza sallat khamsaha juuli waktuji mum 5 wa samat saharaha lewru korko ari Allah wallimbo o ala ngantu o hoori somo jogii ngantu o ñamlo o yoɓoy ɗum kayne foftini ha julde nde noon kam yoɓetake gasi foftini wa ada'at zawjuha o ɗofti joom galle makko noon o wi wa hafizat farjaha o reeni hoore makko o ƴeeɗo geɗe 4 kala no debbo waɗi ɗum assuré dakhalat jannatu rabbiha o naati aljanna joomi ko gasi ndeke noon aljanna debbo no newi ha nela sallallahu alaihi wasallam wino o wi kullu imra'atin khadamat li zawjiha 7 ayyamin o wi kala debbo ligginiɗo joom galle mum balɗe 7 kutibat laha bara'atun minan nari Allah kam windi inde ma an kam manam a hisse jaygol jahannam ko aljanna paɗa debbo o wi kala nde liggini gorko mum ayyuma imra'atin khadamat zawjuha 7 ayyamin balɗe 7 a yahe welanmi joom galle maɗa ligguno ɗum o wi an kam inde ma windama bara'atun minan nari a hisse jaygol heddi gasani o wi wa jawazan minas siraɗi an kam inde ma windama a taƴiti siraɗi ne wirano waɗi mettude tajji ni fawi ke dow deygol jahannama noon nelaɗo wi no ɓuri rumbude e keesi mboddi walla ngoroni mbiten ni no ɓuri welde e mbelendi jaasi jammo no niɓɓiɗe no ɓuri niɓɓirde e jamma gonduɗe e ƴiwonde hendi ƴiwonde o wima o gonɗo ɗon hitande goɗɗo won ɗon lebbi 16 walla ko ɓuri ɗum non yaara noon ha arti ma wot taƴƴuɗo siraɗi manam taw ko majanga hitere te aɗa yaade annore nde ko diina ka waktuji ma 5 ɗi juulanɗa ɗi goni annore diine lampo taccinomo siraɗo yaquluna rabbana atmim lana nurana jaha hakkude siraɗi kula hoto annore nde ñifdi ñaagaɗa Allah yo timnana annore nde ko ɗum woni ko ɓurano haali ko ndeke noon debbo o wi ko balɗe 7 don o rokkuma sa ligganima joom galle ma Allah winduma e manam an kadi a hisnama a daɗe jaygol jahannama an kam a tacci siraɗi a gayni kadi a heeɓi amanan minal azabi sécurité e hoolare a leptatake kadi Allah windanma manam daraja sahadinɓe e jihaadi laabi 4
ngandon tan ko ɗum wona en jinoɗen haalde hen seeɗa Allah walli en kadi ceerno men o ari nelaɗo wino ni ɗala al badru aleyna wadde ɗala al muhajiru aleyna to wonno ko min saniyatil wada'i ɗo ko men sadef so guejo wawi wonno ayyuhal mabu'usu fina wadde ayyuhal muhajiru fina wadde jiita bil amril muda'i wadde jiita bi amri da'watul islami qur'ana halno e qur'ana wi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wadde bismillah ma ceerno Allah addimo e jonde islam de amen jinnoɗo yidema gila ka adi wadde bismillah ma min mbimama tahiyatul islamiyya faddal bismillah alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah